Awalnya kan juga bela sudah ada nyara gas suple. Full no tenga sing balik ke bagian bawah itu program jadi suple. Kita akan belum buat hal mau. Sudah
Yes, everybody,
Masyaallah. Sabi. Situation na on beltanama. Wuto yodi teddungal wadi min beltima no fewi on beltanama. Asuma Seydou Camara weltanama. Allah dan don kata e kasara. Kala ganjol yo wonde peddam bandu dañe dañe. Bare jodi man to bare jodi do. Situation na asuma masyaallah on beltanama. E alfa nangando okon di jombo jogano kam hami franc mi korno mi bolo mi photo mi nelda bomidi bare jodi man to bare jodi man to tumbung jamirnaɓe en calmini fof min limi min juumat dendangal ko ari ɗo min calmini fof o mbiyama bisimilla en calmini jarga saare o mawɓe saare ɓe mawɓe rewɓe saare ɓe bomiɗi ceeme daldi saganaɓe sukaɓe o beltanama kala guiɗo garɗo kala fansi garɗo a wiwan bisimilla asalama yafe tawan pari pour mbellen ɗuman mbaɗe juuɗema to ɗo mbaɗane mahamadou kelle aduna Etienne Sabouane tara humni ɗum waɗi ɗum ɗo ko caggal Allah ene ɗum ko Mamadou Sabou mbaɗen kelle kamɓe wondiɓe mum machallah e fewtidiri ɗum mbaɗane parrain o kelle junkornaɓe Tidiane Ba mbaɗe juuɗema to ɗo marin o noon meɗannoma marin hoto mo woni bo accumi laara marin hoto mbon ɗo woni daɗɗugel ka tan
fansi amen neɗɗo amen sehel amen jaadijo amen giɗo amen no feewi no feewi no feewi no feewi ko fuɗɗi ko ɓooyi wona han wallahi e beltanama andi wadde ɗum tagine Mamadou Lodi kam nde wi parrain o ko junkore wi ko tijjan tawa miɗo welti sabu mi an tijja en gaari en Bouba en garat machallah woɗɓe e woɗɓe garat a weltanama no feewi a weltanama ko woni Bouba
Thank you.